ami yaute kodo billabe ado aini dina ado yi walaba ado fauna voda ado borna yada ado susa ora denda atonyata tonyama afalaka turama ahokadum turaima asaharum yeta abezanadum jodima da ustata duweti fulo bezatan kadidotan mayai kayuma da honnama Hajja Amira mitoli Allahu renama derrena gurkoma rena bibema abe Selesi Marwa, Marwa Selesi Marwa, Marwa Diamare, Hande Takiyare, Aidum Takiyare, Hajjaju Tilimdo, Marwa Diamare, Marwa Ida Yaware, Marwa Diamare, Urolamdo Bakari Buba, Marwa Diamare, Lamido Lesi Marwa, Marwa Diamare, Misilmini Deruruma, Lamido Bakari Buba Ngamilela Hajjaja poturo denanado Kuatebe andi moduni afuda ulawamo Dumai januru pullo walule min famoya Tata dame nuru pullo waluyan Denbo mi wanginan Hajjaja poturo Alibishir mon Jamaje der dunia Daoda hali Hajja Amira Lallai famin andimo Hajja Amira Janviyo nandimo Waddele hujjamun Hibame gongdina on andimo Tadamu nuru pullo da hujjamun Hajja Amira Gombilal Marwa Denbo presidente Annura VIP Lallai on heftimo Ifakado nandimo hafu haliyete Hajja Amira Madam Hamadu Ogi Alhaji Hamadu Ogi ni Alhaji Isa Balarabe min kam dum hayde ayam gamna ne mami wi mon Hajja Amira maaje ko dudi andimo hedite nane hami yimdamo mi lelamo nden mi mangtamo Hajja Amira Geram alifi Hajja Amira Nindere sardi Hajja Amira Yerishan kangeri Hajja Amira Padema kangeri Mufondi tete setaskoya Madam Alhaji Hamadu Ogi Marwaji Amare Alhaji Hamadu Ogi Dottijo on modubi Mari dotta kudoti en Gurko Hajja Amira Hamadu Ogi Baba Sare Amira Hamadu Ogi Dabibe modern Dore Amiriam Dabe Fadimatu Sannu Dadi Bongel Adda Bikon Sannu Mada Dadi Dabu Bakari Sannu Mabu Bakari Derekejo Kotono Bubakari Sannu Rashida Sannu ma Rashida Ni Rashida Narupullo Ofnima Rashida Chufudo Yi Mubarak Sannu ma Mubarak Derekejo Kotono Mubarak Misanima Nida Balarabe Sannu ma Balarabe Ni Balarabe Sannu ma Balarabe Narupullo Ofnima Aye Margo Bikon Bellum der dunia Alhaji Hamadu Ogi yetu allama Ahedi debbo mo barka Hajja Amira ma Bato sare ma dawodi dum ha debbo ma Ngam fulbe bono wino andumu abang rata Makefta ko adayata Dawa isuftugo asufti Amira ma Woni dada sare ma Woni dada dibbe ma Chuttado berne ma Numu bawo dina ma Bodum bellum la shakka bodum bellum belli dunia Hajja Amira angelandu hindu Hajja Amira Hajja Amira
ga denna nanga der lesɗe duniya. Allah ci presidente Hajja Amira. Wai ɓe habdi sam jalatama. Ga buri sembe maɓɓe gayo maɗa sai muyan. Hajja Amira mi yewte koɗo ɓilla ɓe. Aɗo ayni dina, aɗo yiwa laaba, aɗo fauna voɗa, aɗo ɓorna yada, aɗo susa ura. Denda a toñata, toñama a falata, turama a hokka ɗum, torayima a saha ɗum, yetta a ɓesdana ɗum, jadi maɗa ustata, duweti fuɗo ɓesdatan, kadi ɗo tan mayayi kayu maɗa honnama. Hajja Amira mi tori Allahu renama, nder rena gorko ma, rena ɓiɓɓe ma, habe Daminuru pullamun hande bo sare moɗon amarya. Amarya tawoko ngam tawinayi mo fakan boto mi woki jamaje fokan jamaje fokan duniyaru yerumatam to mi laari woɓɓe feere no fijirta tegal na wayo tegal kase muyal amarya se fama gorko ma o baba ma gorko ma o dada ma gorko ma o hamma ma gorko ma lawla aljanna ma ɓawo hala dina ma sai hala gorko ma samta nanu feere jakkonta a wurta feere a warta ba himɓe feere nanoɓe hala feere wolwan hala fewre sai gobo nyoere to nyo'ake se yore adulla bono kaware alorotana monitare atawa ɗum humakare afiwana hoddirore anasta jahilare ko laraba fuɗo laare giɗɗe ɗe haytare anasta ke toskare mo toski ha nder saare hotan ɓawo saare nanema hala saare nanema na saare samna dartare saare kamala paare deyɗa ƴaggare saare si jama'are anduɓe fertare ɓe wala dakkare mburi saka saare to ɓe heɓtino kaware ɓe maran jaynitare annora nder saare nde ɗelka ba halagare nde maran holare mo ardinga yewa gare tayabo hala fewre sambona ɗum felore min ka ɗum wakkinare mi tefi kawtal hoore ngam yiɗa sefore hakkunde honkore to waɗake waɗan lure waddan saftare hakkunde jama'are